أعوذ بالله من الشيطان الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe l'Islam, ɓaawo en yettude Allah, o bajjo seniiɗo, wawɗo mo ronkata, mo mara ɗimmo, taguɗo en, waɗi en bani Adama, o waɗi en julɓe, o waɗi en e mofte Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, mofte ɓurɗe moƴƴude e moftaaji ɗin fop. Haray hiɗen juula e Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeynguure makko, e sahaabaaɓe makko, e kala wonɗo e laawol ɓeeɗo ila yawmil qiyama. Haray musidɗo moɗon ka diina e ka enɗan Abdallah Diallo Bruxelles, salmini on salminaango l'Islam, salminaango hakkunde julɗo e julɗo ka aduna ɗo, salminaango hakkunde naato e ɓen ka aljanna. Mi toriki Allah yo Allah waɗan on fop moɗon jeyaaɓe yimɓe aljanna. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala kala marɗo annde e moɗon, yo Allah ittan mo annde nden. Kala nawnuɗo ma nawniraaɗo, yo Allah sellin mo, sellinana mo. Marɓe ɓe yo Allah on ɓeydan ɓe, ɓe jogaaki ɓe yo Allah okkor ɓe. Marɓe zurriya ɓe yo Allah on fewnan ɓe e hoore laawol l'Islam. Kala mo zurriya mum ɓoyli, en toriki Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah on tabintin ɓe, fewna ɓe hoore laawol l'Islam. Musidɓe julɓe tedduɓe, ko mi faalete anndintinde ɗo, haray ko konngol gootol daɓɓol. Haray ko honɗum woni ɗum? Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, haala ka Allah ɓuri yiɗude kon fop, ko o ɓuri e yiɗude kon fop, ko o ɓattorte, ko so tawi jiyaaɗo Allah fonti Qur'aana makko on himo janngude. Ko ɗum ɗo ɓuri e moƴƴude. Fonta Qur'aana on hara hiɗa janngude. Allah no yiɗi ɗum ɗo moƴƴa. Jooni noon, si ɗum ɗo feƴƴi kadi, ko honno hikkotoo ɗo? Haray ko konnguɗi nayi maa konnguɗi joyi. Ko Allah ɓuri e yiɗde kon, ɗum ko e maako Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Konnguɗi nayi maa konnguɗi joyi. Haray neɗɗo noon no haani duumagol e janngugol Alqur'aana, hay si tawii hara ko senngo wooto ñannde bee ñannde. Ko ɓuri e fanɗude kon, heɓa senngo wooto, maa suuratol gootol, maa hisbe gooto, maa juzu gooto, ko ɓuri e fanɗude ñannde bee ñannde, yo Allah on arsiku en. Si feƴƴii ɗon, konnguɗi ɗi Allah ɓuri yiɗude ɗin, ko ɗi nayi, maa ɗum wiɗen ɗi joyi. Ko honɗum woni ɗin? Haray hiɗe winndi ɗi goyi, haray hiɗe ka vidéo dow ga. Ko wi'ugol subhanallahi, walhamdulillahi, wa la ilaha illallahu, wallahu akbar. Ɗii ɗoo nayi. Haray ko honɗum ɓeydii ɗon? Ko wala hawla wala quwwata illa billah. Allah no yiɗi ɗii konnguɗi ɗoo. Wowlaa ɗii ɗoo, bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalorma, foofaango e artiraango, foofaango e artiraango, hara ɗa wowde ɗii konnguɗi ɗoo. Foti hiɗa salligi, foti a salligaaki. Foti hiɗa laaɓi, foti a laaɓaa. Foti sonnaajo himo fiili, foti o fiilaaki. Haray ko a janto innde Allah wowlaa ɗii konnguɗi ɗoo. Subhanallahi, senaade woodanii Allah, laaɓal woodanii Allah. Walhamdulillahi, yettooje ɗen fop woodanii Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu akbar, Allah ko mawɗo. Wa la ilaha illallah, alaa reweteeɗo e goonga, nafa rewɗo lorra mo rewaari si wonaa Allah. Wallahu akbar, Allah ko mawɗo. Wala hawla, feere wo alaa, wala quwwata, doole kadi alaa, illa billahi, sinaa e juuɗe Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗii konnguɗi ɗoo, ɗii no wela Allah. Jooni noon, ɓay en anndii wonndema pellet ɗii konnguɗi ɗoo nayi maa jowi hino wela Allah, ko honɗum waɗɗii en hannde kadi? Ko duumagol e ɗii ɗoo, bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalorma, foofaango e artiraango. Hiɗa ka hoore laawol, hiɗa seppude, hiɗa waali, hiɗa darii, hiɗa ka nder oto ma, hiɗa ka nder tram, hiɗa ka nder bus, maa hiɗa ka nder métro. Kala alhaali ka wonɗaa, nde annditoɗaa wi'a subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah. Hiɗen anndi kadi, musidɓe julɓe tedduɓe, ko ko wi'etee salatu tasbih, julde subbunhinaango ngon kadi, haray ko ɗii konnguɗi ɗoo kadi woni ko wowletee ton kadi. Jooni noon, julde subbunhinaango ngon ko ɗii ɗoo woni ko wowletee ton. Alaa ko Allaahu on yiɗi ko o ɓattortee, alaa ko Allaahu on yiɗi ko o jantortee ɓaawo fontugol Qur'aana on jannga ɓuri ɗii konnguɗi ɗoo nayi, maa ɗii konnguɗi ɗoo jowi. So a duumike e ɗii ɗoo, bi iznillahi ta'ala, a yi'ay résultat on, a yi'ay natiija on, a yi'ay ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko baran maa kon. Allah inni ka deftere makko, "Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah." Wo ɓen gomɗinɓe, wo ɓerɗe maɓɓe ɗen ko ɗe deeƴirta wo ko sabu jantagol innde Allah. Allah o wi'i, "Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub." Alaa wo ko deeƴinta ɓernde goɗɗo, o wona à l'aise, ittana ma souci, ittana ma miijo, ittana ma seytaane, ittana ma ko tikkuɗaa, ittana ma kala problèmeji ko woni ka ɓanndu ma e ka wonkii ma e miijooji ma, sina jantagol inde Allah. Ala bi zikrillah, ala hay e hunde ko deƴinta ɓernde bani Adama, ɗum ɓuri jantagol inde Allah subhanahu wa ta'ala. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, duumoɗen e jantagol inde Allah, bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalorma, foofango e artirango. Ɓaawo wakutuuji ɗin fop, foti hiɗen waali, jantoɗen inde Allah. Foti hiɗen jooɗi, jantoɗen Allah. Foti hiɗen dari, jantoɗen inde Allah. Foti hiɗen seppude, jantoɗen inde Allah. Kala ka alhaali wonɗen. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala o yewti fi ɓeɗo, "Allazina yazkuruna Allah." Ɓen ɓe hino janto inde Allah, "qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim." Hara hiɓe dari, ma hiɓe jooɗi, ma hiɓe waali. Ɓeɗo ɓe jantoto inde Allah. Allah kadi ko ɗum waɗani en, ɗum woni ko wiyete azkaru sabahi wal masa. Du'awuji ko jantete bimbi e kikiɗe. Ɗum woni ko wiyete azkarji ba'da salawatil mafruda. Du'awuji waɗeteɗi ɓawo waktuji farilla ɗi. Ɗum woni azkarji watteɗi siɗa yaltude. Ɗum ko jantagol inde Allah. Ɗum woni azkarji watteɗi si tawi a hewtiti. Ko jantagol inde Allah. No wodi azkarji waɗeteɗi siɗa nadde ka hurgo. Ɗum ko jantagol Allah. No wodi azkarji watteɗi siɗa yaltude. Ɗum ko jantagol Allah. No wodi azkarji watteɗi siɗa ñamude ma hiɗa yarde. Ɗum ko jantagol inde Allah. No wodi azkarji watteɗi si a walike. Ɗum ko jantagol inde Allah. Si a fini jemma, hino wodi. Ɗum ko jantagol inde Allah. Nde hiɗa ɗaano, hi ko jantagol inde Allah. Kala alhaali ma, hay si tawi hiɗa rendude e sonnajo ma on, haray no wodi ko jantotoɗa inde Allah. Musidɓe julɓe tedduɓe, ko si a duumike e ɗum ɗo, Allah on hiwa ma immorde kala ko wiyete sheytane. Allah on hiwa ma immorde kala ko wiyete bomɓe. Allah on hiwa ma immorde e ñanne, e jinna, e sheytane, e mbile, e ndure, e lampotoɓe, e kortayɓe, e kala ko wiyete ko boni kon fop ko a faalaka hewtama, ko sa duumike e ɗum ɗo, Allah subhanahu wa ta'ala on woni ko dandama ɗum ɗo. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah on dandan, dandan on fop moɗon, immorde e kala bone hum, kun janɗi, kun fanɗi, kun suuɗi, kun feeñi, yo Allah on dandan, danda on, dandanalan, dandana on, ya rabbal alamin. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah wurnu en ko en julɓe, yo Allah ƴettito en kadi hara ko en gomɗinɓe, duumoɗen e konguɗi ɗin, miɗo windi ɗi dow, mi andintina ɗi, wi'a subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la hawla, wa la quwwata illa billah. Duumoɗa e ɗum ɗo, inchallah, musidɗo julɗo tedduɗo, andita ɗum ɗo sono ɓe hawnaki no gasa ko sabu konngol gotol ɗo pet wawata wonoyde sabu ko okkoy ma aljanna. Nyande go annabi Sulaiman alayhi salam himo feƴƴa kanko e kunu makko ngu. Hiɗen andi ɗon Allah okkuno mo laamagol yimɓe ɓen, laamo jinnaji ɗin, laamo hay kulle ɗen, laamo hay hendu ndun. Allah okkuno mo ngu laamu ɗon. Nyande go himo feƴƴira non kanko e kunu makko. Tawi remowo goto hino e ngesa muɗum. Ɓay o yii ɗum feƴƴi, feƴƴi, feƴƴi. O ndaari ɗum fof ko aaden goto woni ko okka ɗum ɗo. On se remowo wi, "Wo wallahi laqad utiya Sulaiman mulkan aziman." Pellet Allah okki Sulaymana o ko wiyete ko laamu mawnungu jogingu doole. Ɓay annabi Sulaymana alayhi salam o nani ɗum ɗo, o seli, o yehi ha o tawi o remowo ɗo. O inni, "Ko honɗum wiwɗa?" O inni, "Wallahi Allah okkima." On say annabi Sulaymana alayhi salam ɓe maaki, "Wallahi mi wondiri Allah la tasbihatun wahida." Subbun hinango woto pet ko goɗɗo wiyata subhanallah. "A'zamu inda Allahi mimma utiya Sulaymana wa ahlu." Wo ɗum ɗon no mawni, no teddi ka balance, ka peese neɗɗo on yawmal qiyama, ɓuri ko ko Sulaymana ɗo e ɓeygure mum fop woni ko okka. Subhanallah. Si tawi no ko wiyata subhanallah, hara ngol konngol ɗo ngol yaltay ka ɓernde ma. Laaɓal woodani Allah. Laaɓal woodani Allah e heɓugol ɓiɗɗo. Laaɓal woodani Allah e kafideede. Laaɓal woodani Allah e jogagol ɓeyngu. Laaɓal woodani Allah immorde e kala ko tuuni kon. Ko ɗum woni subhanallah. Walhamdulillah, dendagal yettoje ɗen. Kala ko heɓi lam mi yetti Allah. Si tawi hino moƴƴi mi yettimo. Si tawi kadi moƴƴa mi yettimo. Ko ajaban li amril mu'min. Wo kaawe fi fiyake julɗo. Fiyake makko on fop ko moƴƴum. Sa heɓi ko moƴƴi yetta Allah, ko boraji wodanma. Si tawi kay ko satti heɓima, yetta Allah, andu ɗon kay ko bakkat ma woni ko fukka ɗon kadi. Ko mari ɗum ɗo wo, ko o wiyeteɗo julɗo. Inna ɗon kay wa la ilaha illallah, ala reweteɗo. E gonga, nafa rewɗo, lorra mo rewari sina o wiyeteɗo Allah. No wodi piiji buy ko wona e rewede. Kono ko rewete kon tawa nafa yadna ɗo. Nafa ya kadi yawmal qiyama, ko sa rewi o Allahjo wiyeteɗo goto. Yo Allah arsike rewgol Allah, o danda en shirkangol mo foti hiɗen andi, foti hara en anda kadi. Wattaɗo wallahu akbar, Allah ko mawɗo. Pellet Allah ko mawɗo. Kefeero e kefeero muɗum. Naafiqiijo e naafiqiijo muɗum. Gooto suusaari heɓugol ɓiɗɗo haa gasa, inna mi inni oɗo Allah. Hay e gooto suusata. Yeddunooɓe e yeddunooɓe, adiiɓe e sakkitiiɓe. Gooto innata ɓiɗɗo mum Allah. Kala ka winda Allah, foti ko julɗo, foti hina julɗo, haray o andi ko hombo woni ko nodda. Ɗum ko o taguɗo kammuuli, we'iti ɗe leyɗeele, tagi en tagi ko taga ko fop, ko o wiyete Allah, Allah ko mawɗo. Allahu akbar, Allah ko mawɗo. Watta ɗo wala hawla, mi mara feere, wala quwwata, mi mara doole kadi, hay e huunde illa billah, si wona e Allah. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah reenu en, ayna en, hiwa en, o danda en, o dandana en ya rabbal alamin. Haray ko mi arno ɗo andintingol ɗum ɗo hoore am, andina musidɓe meɗen, duumoɗen e ɗum ɗo bimbi e kikiɗe, ɗum ɗo hino ɓuri ko concentré to ɗen hande kadi e fii ko ala na wona na, hiɗen andi pellet, Allah daali en fof hiɗen gomɗini. "Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." Ala hay konngol gootol yaltaygol e hunduko bani Adama, sina malaikaɓe ɗiɗo no woodi aynuɓe ngol ɓe windaygol. Imma ɓe windiri ka ñaamo ko moƴƴi kon, ma ɓe windiri nana ko boni kon. A landitoyde fi maggol kadi yawmal qiyama. Joni noon si tawi ko landitoroytoɗa ko hiɗa wi, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah." So tawi hara ko ɗiɗo hewɗa moƴƴingol, heɗo hewɗa wowlugol, haray balance ma o moƴƴi. Yo Allah teddiniro e balance meɗen on sabu moƴƴi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.